Wonni, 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 ya. Ya wonni, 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 wonni noon. Ya wonni koy ko jimol giili wonni ya. Ngona jeeri min mi wonna waalo noon. Jamma koy ne jenga min mi miijo maaɗa wonni. Koode koy ne ñaara miijo dogay chéri boy. Ngel mo yawi yiide on yiɗaani wonni noon. Koni jawɗo gilli kay yiɗaaka chéri boy wonni. Ayo. Ya wonni, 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 wonni ya. Ya wonni, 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 wonni giɗo. Ya wonni koy ko jimol gilli wonni noon. Ngona jeeri min mi wonna waalo noon. Jamma koy ne jenga min mi miijo maaɗa wonni. Koode koy ne ñaara miijo dogay chéri boy. Ngel mo yawi yiide on yiɗaani wonni ya. Koni jawɗo gilli koy yiɗaaka chéri boy wonni. Ayo. Wonni, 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 yaay wonni. Wonni, ey wonni, wonni, yaay wonni. Gilli koy ne muusi neneyi. Yiide koy ko hetere tagaande sora e kalaaji. Mo yawi yiide yiɗaani walla bom tawa yiɗaaka. Ay gilli. Gilli koy gatti kam ñaamde yarde. Gilli koy njaltini sagataaɓe leyɗeele, leyɗeele. Yiɗde koy wallini rewɓe mbeddaaji noon. Jooni, jooni njiyaa miijotooɗo giɗel mum haa woya. Allah e gilli e muusde ngannde yiɗde koy weeɓaani. Haa, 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 haa. Gilli koy kagama e traitor ay fittaandu aade. Yiɗde koy naati avion ŋaaji koy jole laaɗe yiɗde. Yiɗde koy tampini kono jooni jooni yiɗde welay fittaandu haa joomum yejjita caɗeele duniya. Ay wonni. Ya wonni, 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 wonni no. Ya wonni, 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 wonni ya. Ya wonni koy ko jimol gilli wonni noon. Ngona jeeri min mi wonna waalo ga. Jamma koy ne jenga min mi miijo maaɗa wonni. Koode kay ne ñaara miijo dogay chéri boy. Ngel mo yawi yiide on yiɗaani wonni noon. Koni jawɗo gilli koy yiɗaaka chéri boy wonni. Ayo. Kono noon wonni, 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 yaay wonni. Wonni, e giɗo wonni, a giɗe wonni, yaay wonni.